bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotadu Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. En jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗata wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓgal yurmede yanje yo gon e nulaɗo ɓurɗo windere. bandiraɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe tuddude yirde ko wiyete ko internet goomu gotagu e Ndendori TV calmini on mo woni kala inde muɗum e yettode muɗum. min gari hande jokkude jewte meɗen ɗe mbaɗanoɗen jokkodiral e moƴƴuɓe leñol ngol woni anduɓe leñol ngol yaaruɓe to sengo diine e sengo ɓamtare e tawi mo woni kala ene hokka hen jiiɗo muɗum. ñalawma hande o ene siftini en jonde meɗen ceerno Amadou Tidiani Ba mo Madina Gounass e ɓesgu muɗum, kono noonne kadi ceerno Madani Tall e ɓesgu muɗum. eɗen ciftora jonde meɗen ceerno Cheikh Oumar Ly to cuuɗi meɗen ɗi Alhaji Mamadou Moussa Ly mo Dara Halayɓe. ene siftini en jonde meɗen ceerno Amadou Tidiani Ba Khalifa Bambilor. aduna noon ko jontodiral hande yonta ko musidɗo meɗen ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiani An jeeyaɗo to cuuɗi meɗen Guejilon. ceerno Amadou Tidiani An ko gorko mo ganduɗa kumpitiɗo e gandal diine yankagal tengti to banggue sengo Tidiani komo ganduɗa kadi kewɗo ɗalle kumpitiɗo gueɗe kewɗe firti ko wonko faami e leñol ngol kadi on banggue foof so tawi yawti sen nawtima kadi banggue goɗɗo o mbiyen kadi ko tanum ceerno meɗen kalifa meɗen ceerno Aliou ceerno Yero Bal to cuuɗi meɗen Guejilon. bandiraɓe tedduɓe en junnotako no fewi mbiyen tan to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV jogui jokkodiral ngal ko Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agname Yariyaɓe. ceerno Amadou Tidiani An ko adi foof calmina rendo ngo. Bismillah, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e juulde e nulaɗo makko mo jaam e kisal goni e mum, dendagal bandiraɗo bawɗo heɗade walla bawɗo yewde ine seedne ine tintine ine teddinire jarnogol amen fewde e mon onon daraniɓe ɗeɗo golle an ceerno Ibrahima Oumar Kane e Abbas Dia e rendodiɓe ɓe gonduɗon ɓe fofof daranade golle ɓamtude leñol ngol ɓamtirde leñol ngol tawa ina nawdi fofof, ne nawdi hen diine mum, ne nawdi hen gonka mum, ne nawdi hen aduna mum e laakara mum. min mbiya tan yo Allah hebbinan en hono moɗon en, min ñagan on Allah nde Allah sembinta on kadi ɓeyda nawde on yeeso saabu barke Allah ene laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam katanti leñol. min calmitima e inde leñol ngol foof nde wan noon salminago ne heewi nafoore kono salmitago kadi ko noon ko waɗi pular ko ɗemgal ganduɗa juɓɓodirgal e diine. jomiraɗo ne wiya so tawi on calminama calmitoroɗe no ɓuuri yoɗirde ni eno ɓuuri moƴƴirde ni. sa wi pullo mbar ko jaam ñalli e ma wima yawur, wadde min mbima yawur ceerno Tidiani. namdal amen gadanal hande e kaɗo yonta a hawri hen e gueɗe kewɗe caggal nde jangguɗa cuuɗi meɗen Fouta a yaltini ha to nokkuji e leyɗele arabeɓe, a ummitima toon a waɗi gueɗe kewɗe e nder reedu Fouta he, gueno addima e nder duude Europe, a woni hen almudo, a woni hen gollowo, ha kadi a woni hen joom galle. e caggal ɗum min gandi a waɗino duƴƴal ha toon to leyɗele dendude Amérique, a yi kadi gurnimeje toon. kono ɗum fo e wade noon wondema tan ceerno Amadou Tidiani momin gandi o e wondema tanum ceerno Aliou ceerno Yero Bal haɗani aɗa jokkodiri e moƴƴuɓe meɗen mo woni hen kala ɗo jiiyeɗa sikkete ko ɗon tan jeeyaɗa. sa wiyama hande ya hokku yiyande ma e ndeɗo hande duñande nde gonɗen nde, aduna men ɓennuɗo o e aduna jarateɗo joni o, jiɗɗo wiide ko yonta ɓennuka ka e yonta joni ka, holko mbawɗa ɗo henne teskinde yimɓe tan ero gueɗe meɗen adande nde beele l'islam
ina yaari yeeso e fulɓe walla ala ina waɗi caɗeele? alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Ibrahima Oumar, ngal ɗo namdal ko namgal mawngal kadi ko banngal fayida no feewi. dendagal dillowo e dille l'islamiyankoje walla dille zamanu hannde o ne foti namditade hoore mum ngal namdal. so tawi o heeɓi jaabol o golla e jaabol moƴƴol ngol, so tawi o heɓani o wona e yiilade jaabol e ngal gollal. yiyande darde men hannde e l'islam men hannde yati ina yaari yeeso e nder singodirde ɗum walla ɓetodirde ɗum e yonta ɓennuɗo. eɗen mbawi wiide aha hannde wonande leñol ngol l'islam ina yaari yeeso. kono noon yati l'islam men o jaarugol makko yeeso ina nawori leñol ngol fof no poɗɗen no leñol ngol foti yaarude ni. yati yimɓe ɓe ina mbayi no poti waade ni to banggue leñol ngol, banggue janngugol ɗemɗe, to banggue leñol ngol, to banggue ɓamtude diine o, walla ala ko ina hedda tan eno wayani. holno wayano nden duttoɗen seeɗa. mawɓe men nden aɓe dokkodiri gueɗe moni kala ina ɗirri goɗɗo on. hay sinno caɗele leñam leñagu ina waɗanno o ko ɓi baaba, o ko ɓi baaba, kono goto fof ne andi goto ko ganndo. heddi jogorameje godade hande ɗe godanoka nden woni radio ji godaɗi joni, téléji godaɗi joni, walla photo appareil ji photo ji godaɗi joni, walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko jogorameje kutorteɗe gam yajnude hunde kala yiɗande yajnede walla haalde kala hunde yiɗande haalede. ɗum e o saaha ina ɓuuri yajde joni ɓe galano ɗum nden. kamɓe ko bindol tan ɓe jogino, kuɗoɗe kayit ɓe jogino, walla ɓe nela almudo waɗɗo puccu yaaha haboroya hunde. to banggue dendal men eɗen ŋakkira e o saaha eɗen cikka elle kamɓe ɓurno rendude. a jaltima joni e haala mbiɗa seerenɓe aroɓe ɗo ɓe walla seerenɓe wodaɓe kala he moni kala hen eɗen jaaha e mum ha so ƴeewama ina sikki ina ronka andede holi hen ɗo gonɗa. mo jiiɗa aɗa jooɗi e sara mum foof wiyete ko ɗo gonɗa. ayi ko ɓuuri raɓɓidde e haala ko l'islam ko tuubnorgal, cembungal, cellungal, duumingal, tiiɗngal, tabitngal. ngal waɗi doosɗe ɗe ko aɗa jogii ko poɗɗa wadde, ɗum woni no poɗɗa waade. aɗa jogii ka fotani wadde, ɗum woni ko mbiyata yamirde ko moƴƴi hadde ko boni. jamiroɗa ko moƴƴi e hoorema, kattoɗa ko boni e hoorema. e nder ɗum fof sa golli a gasni, aɗa jogii noon keerol ngol a fotani yaltude, aɗa jogii hurum mo poɗɗa rokkude yimɓe ɓe. saɗande men hannde ko eɗen keewi juuloɓe, eɗen keewi noddoɓe e diine, eɗen keewi golloɓe e diine, kono elle moni kala ina gollana hoore mum, ina fooɗano hoore mum, ina artira e hoore mum ha ina ɗesa yawde martaba keddiɗo o. ɗum waɗi so tawi wayi noon woni en keewi, kono to banggue naftore naftugol ala, saabu yimɓeɓe keewal ngal wona keewal dendungal ko keewal caringal. seeɗanɓe keewi moni kala ina nodda banggue, ndeke koɓe noddata ko goto fof faari ko banggue, ndeke noon so wayi noon firti ko keewal ngal ko keewal caringal. niraɗo sallah sallam ne wiyanno zamanu ina ara leñolam ngol angol firti feccade hono no yahudiyankoɓe walla annasara en peccorino ni. ɓe mbiyama maɓe gon jeeɗiɗi feccere, ɓe gona jeeɗiɗi feccere. o wiya ɗe fecce fof so kawri jeeɗiɗi walla jeeɗiɗi ɗe ɓen fof pawi ko jeygol so wona hen feccere wotere. ɓe mbimo holi nden feccere wotere fayore aljanna. o wi ko hedditinde ina nangi sunna. so en tongi nangi sunna, holko woni sunna? sunna ko gueɗe tati. sa nangitiɓe e ɗum ɓen goni faaɓe aljanna. eɗen ñaago yo Allah wattu ene ɓe. sunna noon ko gueɗe tati. ko nelaɗo gollanno, golla ɗum, gollira no golliranno ni. ko wiyanno, mbiya noon, mbira no wiranno ni. walla ko yi ina golle e zamanu makko o haɗani. ɗum woni gueɗe tati sunna. yati joni enen e koye men ɗo Allah wino wa'tasimu bi hablillahi jami'an, jaggitoɗe onon fof e ɓoggol Allah. tawi ko onon fof o wi gonon haɓɓere wotere, onon fof oɗon nangi e ɓoggol ngol. eɗen gandi ɗum so en pi yeru e nder rendo men ɗum ina waɗa. sa yi joni fooɗoɓe laana salal ɓe fof ɓe poɗata ko laana ka goota, ɓe gona sagataɓe 100 walla 90 sagata. ɓe fof ɓe nangata koye ɓoggol he gotol,
ɓe ɓamda ɓe pooɗa wadde laana ka koka woɗɗi e nder maayo ko fofof so ɓe ceerani e fodde ma ka daroyade dow heewi ɗo jiiɗana ɓe pooɗa laana ka daroyo dow hande eɗene pooɗa kono elle goto fof haɓɓi ko ɓoggol mum e nder laana he ina fooɗira banggue goto fof ne fooɗira banggue wadde ma en poot kono laana ka dargol makka ina ɗesa teddude ɗum waɗi en sattirama ɗum waɗi alhaaliji e ɗi sattude ceerno Ibrahima Kane. ceerno Amadou Tidiani bandiraɓe puɗɗima famde yewtere nde a haali ɗo henno wonde jomiraɗo wi yimɓe yo nanguito e ɓoggol gotol e kadi miɗo nana onon sernaɓe oɗon mbiya jomiraɗo wi tagarani jinne e neɗɗo so wona tan ha ndewa ɗum beele koye ɗeɗo aaye won e yimɓe tugni ha mbi wonde neɗɗo foti tan ko julde e horde janngude qur'ana ewa janngude ɗemɗe goɗɗe walla hande wiide ne ɓamta pulaar walla pinal muɗum e dagaki walla ko nandi hen holko pamɗa e jangde ɗemɗe gendiji ceerno? paami e ɗemde janngude ɗemɗe gendiyankoje mi fuɗɗoro jaabade aya mo mbiɗa o Allah walli en o jingani en o newnani en o wi en mi tagirani yimɓe e jinneji so wona haɓe ndewami so tawino tan ko ɗo aya o haadno neɗɗo nanɗo aya o wonko o foti famde holi ɗum so Allah wi mi tagirani on so wona ha ndewon kam eɗen gandi gamen kam neɗɗo mo ndewata so hoddiranomo ko neɗɗo mo jiɗɗa rewde ko alay saago gandamo d' abord ganda neɗɗo o ganda kadi to fayi ganda kadi ɗo rewata ɗum namdi ko jangde noon koye sifaji ɗiɗi haaɗi keeɓi tati jangde ko namdogol e jaabol ɗum ko jangde windugol e jimgol e kayit ɗum ko jangde kettagol e heɗade hunde ɗum ne kadi ko jangde joni noon so tawi aɗa yiɗi rewde Allah ko alay saago ma gandikinoɗa Allah o holno ndewirtamo kalanoɗa no Allah o rewirte sa gasni gummoɗa e rewde e ƴewde laawol ngol Allah rewete ngol bandiraɓe tedduɓe siftinde tan gonɗen koye yewtere meɗen tuddude yirirde ko wiyete ko internet to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV jokkodiral ko Ibrahima Oumar Kane ka santi leñol mo Agname Yerayaɓe woni koɗo men hannde ko ceerno Amadou Tidiani an mo guijilon en mbaɗino rogere meɗen goo joni eɗen natani rogere meɗen ɗiɗaɓere ceerno Amadou Tidiani a haalani rendo ngo to banggue l'islam ko heewi e ko jomiraɗo wi e ko nelaɗo wi a jubbi seeɗa e to banggue Tidiani yankagal e ɗum ne kadi bandiraɓe paami joni o min jiiɗi jolen ko wiide wonde ceerno gonɗo ceerno rewa o e gendiyanke gonɗo gendiyanke rewa o sen dokki yeru mbiyen hannde ko wayno Mamba Samba Diom Murtoyo gueno ɓuuɓan ɗum no heewirno ɓiɓɓe e almuɓe ni ɓiɓɓe almuɓe sabu ɓiɗɗo wona tan ɓiɗɗo keesi no kewmi wiide farayse Mamadouji ɗiɗi nafi woni Mouhamadoul Mansour e Mouhamad Samba Diom Murtuɗo goto fof fawi koye banggue naatiri wiyata e sikkima sabu waɗa andi koye pellital maɗa holno ɓeeɗo ɗiɗo poti wurdude haɓe mbawa wurnude ko fawi e dow maɓɓe ko woni leñol ngol. alhamdulillahi rabbil alamin ruttade tan yettude Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ewa ko haala mawka ko namdal pawdingal ngal ganduɗa ngal jaabowol namdal ngal haqiqa en ngalana ɗum gandal eɗen eto sabu ɓeeɗo ɗiɗo ɓe kalɗa ɓe gotel fof ko ngaari kal haldi golli e banggue mo heedi o dañi hen ɓiɓɓe e almuɓɓe e nder banggue mo heedi o ine hen zamanuji boom ɓiɓɓe maɓɓe ɓe e almuɓe maɓɓe ɓe ine ndenditi gonti gooto somi junnima walla e rokki yeru aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa o askitinto ko e ceerno Mouhamadoul Mansour yo yurmede Allah wone muɗum tawa ine golla diine e sifa no o janguiri diine o e no o famiri diine o no o famiri tijaniya o e sifa no o famiri ceerno Mansour famirimo walla e dewgol ñamtingol ceerno Mansour
tawa to bange gendiyankagal e pulariyankagal ko almuɗo ceerno ɗum Massamba Diop o rendira ɗum so wayi noon ɗum woni ko yiɗa ɗum woni kadi ko jorta ceerno men ceerno Massamba Diop mi andanimo ko adi mi jogui hen min so gandumomi koye duɓi makko cakkitiɗi mi wi Allah wona e makko ewa e dendagal kadi mayɓe julɓe gollal ngal nanmi o golli seeɗa e ko jiimi hen nde wonno gandalam juutani e majjum ko andudɓe ko jiimi nanmi ɓe mbi o gollani leñol ngol ko o hannani ɗum tan kanko e Pulaar saabu o nawi ɗum ha yetti e nder diine l'islam o golli hen ndeke on kay o tungi mbaggu makko ngo o fonno tungude e yanta makko heddi walillahi alhamdu ko dariɓe ine leewoɓe yo ƴeew no o tungirno mbaggu ngu e yonta makko o dari omo leewo hen ɓe kala ɓe mbaɗira noon saabu kanko o famɗinano hay neɗɗo goto o yawano hay neɗɗo goto nde tawno e nder ko nananmi omo wiya neɗɗo foof ne jogui ko Allah loowi e muɗum ne jogui martaba e fayida mo Allah waɗi e mum mbiɗ nananno omo wiya o yeehi Madina Gounass mbiɗ nana omo wiya o yeehi nokku naggam mbiɗ nana o wiya o yeehi nokku naggam e nder ɗum firti ko o famɗinani hay diiniyanke goto o famɗinani hay mawɗo goto mawɗo o fuutanke hen o walla mawɗo islamiyanke hen o ceerno Mansour ne kadi yo yurmede Allah wone muɗum on ne kadi ko noon wano omo wonanno e nokkuji omo ara ɗon tawa ko felo l'islam ngo o gollata o tawa ɗon mawɗo nayejo mo foti ko gonɗo Fuuta o walla foti ko gonɗo hedde Mali o walla banggue goɗɗo o yaha o yetto o salmina min jii eɓe mbaɗa noon ceerno Ahmad Tidiane Ceerno waɗa noon dongal ngal ɓe ndondi kamɓe Allah moƴƴaniɓe dongle ɗeɓe ponno rondade foof ɓe ndondima Allah rokkiɓe tekke tekkuɗe noɓe ndododiri dongle ɗe ɓe ndondima haɓe jetti ɗoɓe ponno fukkude ɓe dotima ɓe pukki heddi kay ko ɓeɓe gacci caggal maɓɓe ɓe holno ɓen mbaɗata woni enen accaɓe caggal ɓe so en paami jiyanɗe maɓɓe kamɓe foti woni jiyanɗe maɓɓe ko diini yanke o riwondirani e gendiyanke o gendiyanke o wonde gendiyanke riwani diine a rendinat ɗiɗi foof nawa so en ƴetti hen yeru seeɗa en dutti ɗum to mawɗo seeranɓe o wonira sallallahu alayhi wa sallam nde o wiya omo yaltine Makka ɗo jeeyaɗo a sikkat o woni ko e duñede omo forcé yo yaltu saabu omo yaha omo jesjesina omo yaha omo jesjesina sa o yeccito wuro ngo ɓe mbimo an asaɗa yaha ɓeɗo mbi ina kela ñiiƴe ma ina piima ne ƴettoma ne mbaɗanma gasɗe ne mbaɗa yufaji yaltu beddelaɓe ladde jaltango wuro hankkadi ne paya Madina ɓe ne jaɓɓuma ne jiiɗi yiidema ne pijanma ne gamanma o yeehi haw yalti Makka o dari caggal wuro ngo o yecciti o wuccite wuro ngo o wi so tawi tan ko gonga mi yaltinama e wuro ɓuurgo moƴƴude e gure ɗo am ay ko wuro ngo o jeeyi ɗo jeeya omo ɓuuri yiddego e dendagal wuro dendagal gure kono noon nde tawno Allah yamiri mo ko yofano goɗɗo fay no goɗɗo firti ɗum ko neɗɗo kala ko joguiɗa ko cikkuɗa ɗum teddi e ma foof ko ɗum mawni e ma foof woto addane famɗinde ko goɗɗo o jogui ko kamɓe mawɓe men ɓe ɓe guurdi ɓe gollodiri ndeke enen heddiɓe caggal ɓe guurden woni gollowo e felo diine e gollowo e felo gendi ko ala saago ɓe jiitodira ɗum woni nafoore leñol ngol so tawi gollowo diine o fooɗani banggue mum fooɗani diine woppi leñol o woppi laawol gollowo leñol gollowo gendiyankagal ngal so gollani gendi o tan woppi diine o woppi laawol ndeke dongal ngal ko ɗiɗi fof ndendata ɓe jaada wona hunde nde woni timmode moƴƴere ko alay saago dendagal biiɗo hen ina golla ne woppa goɗɗo on e yiyandam raɓɓere min e fammuyam daɓɓo kalanmi mbiɗa sikki tan wodat ko ngankirani leñol ngol ceerno Ibrahima Kane ceerno Ahmad Tidiane guelno moƴƴo o rokkima fartange wawde hutorade ɗemɗe kewɗe gati eko seeɗa tan ko teskitimi ko aɗa haala ɗemgal maɗa Pulaar no haaliri ni aɗa haala ɗemgal Arbere aɗa haala ɗemgal Faraysere aɗa haala Jolfe aɗa haala anglais
mi annda so tawi won goɗɗe coomi nder ɗum fof e waade noon e nder ɗe ɗemɗe ɗe kaalata ko heewi e majje kadi aɗa winda beele bindi fof jiiɗi sifa ko laawol faarude neɗɗo e gandal walla bindi ene ɓurodiri beele ɗemɗe ene ɓurodiri jiɗmi wiide ala e faamuyam ceerno Ibrahima ɗemngal koko ara mbiyata ko wasila ɗemɗe ɗe fof poti woni ɗemɗe fof poti ko ngal neɗɗo o mawnini e hoore makko tan ngal o ɓuri mawninde to makko walla ngal o ɓuri famɗinde to makko ayi so en dokki yeru en janngii e leyɗele arabeɓe jannguɗen ko ɗemngal arab en keɓi toon diplôme aji kono wonɓe Sénégal jaltaani Sénégal janngi ko ɗemngal Farayse dañi toon diplôme aji tolnodirɗi eɗi dañɗen e leyɗele arabeɓe mi laɓɓina min jaltumi ko nde jaami Irak jaltumi ko université biyeteɗo université Bagdad kulliyatu zira woni faculté de l' agronomie ko faati e ndema nde keɓmi on diplôme ngarmi Dakar ɓe mbi ɓaade ko arab janngumi ko alaa sago mi waɗa stage e leydi he mbele ɓe kumpito ko janngumi ko ɓaade koye ɗemngal arab yiyete nde rewi laawol walla rewani laawol nde mbaɗanmi stage nde mbaddami koye jannguɓe ɗemngal Farayse nde min jeehi e dow leydi hi amin golla koɓe janngi e bindi maɓɓe ko ɓe jii ko mbiɗo golla ɗum taw min mi janngaɗum e ɗemngal maɓɓe ngal ndeke gandal ngal ko ngal gootal sa yiɗi jannga ngal e Pulaar sa yiɗi jannga ngal e Soninkeere sa yiɗi jannga ngal e arab woni ko ɓuri wadde fayida tan ko janngude nde ɗemɗe fof poti heddi noon ko neɗɗo o mawninta ngala o ɓura abbade e gollinde hoore makko e ngal ɗemngal walla o jasna ngala o welsindo ɗum kono ɗemngal kam ngal mbawɗa hen janngude fof janngu sabu ene waɗi nafoore kala ngal mbawɗa janngude fof janngu ngati ene waɗi nafoore ma en gartu e ɗum mbiɗa sikki a haali joni joni nokkuji ɗi ndewɗa seeɗa e seedanteje kemnoɗa tengti ko abbiti e ndema hade men no rowoyde toon mi rutto caggal seeɗa mbiɗa andi ma won bandiraɓe namnitiɓe onon kam holi oɗo kaalowo ɗo e somi yiiɗi mbiɗen mi tongana bandiraɓe toon mbino nane wonde ko tanum ceerno Aliou ceerno Yerbal sen jaari no ɓe mbirata ni ko Amadou Tidiane Sokna Aissatou ceerno Aliou ceerno Yerbal ceerno Aliou ceerno Yerbal beele ko baal woni yettode nde walla kanko holno o yettete ceerno Aliou ceerno Yerbal o yettete ko an Yerbal o ko bam makko ceerno Yerbal woni inde mum enen mbiyata inde deftere walla seeɗa ɓe mbiyata inde deftere woni inde makko deftere ko Ahmadou Mouhtar An ceerno Ahmadou Mouhtar An bam makko wiyete Yerbal o ko inde waccore ko inde yumam dewmi ko inde yum makko nde innirimo bandum gorko goɗɗo woni denɗum wiye Yerbal on noon ko baal yettete hankkadi noon nde wonno ko inde debbo tan nde jaali watti wiyede Yerbal ha o woni ceerno watti wiyede ceerno Yerbal kono inde makko kam nde o lolliri ko ceerno Ahmadou Mouhtar An ceerno Aliou noon ko inde ko an yettete ceerno Amadou Mouhtar An woni ceerno Yerbal nokku ɗo hoɗi ɗo wiyete ko tillere jeeya koye nder guijilon jeeya koye daaraji kala to seɓɓe kodno kuwoni guinnira ɗum daara yeru horko ƴeɗa ha yetti guijilon kadi ne wiye nokkuji mbaɗi noon nokkuji koɗorɗi seɓɓe ko nokkuji ganduɗa ko ene hewno nden waw dolagu ko yimɓe jamreɓe kadi guijilon eɗen gandi ko saare Demba Tall holno ceerno Aliou wawi hoɗirde ɗinɗon nokkuji ha mawnina ɗon ko mawnini ɗon ko ha yaaha tawa ha joni ene heddi holi jokkodiral makko e rendo ngo alhamdulillah rabbil alamin e ngal namdal ceerno Ibrahima ko namdal ngal coftanmi jaabade nde wonno battande gurdam makko won hen ko gondumi e makko kanko ceerno Aliou mi tawi tan omo wiya kanko ceerno dendagal kanko ceerno Aliou ceerno Yerbal dendagal ko neɗɗo wawi faggoyade so faggaki neɗɗo hono muɗum ina gasa wonko wasi ko heewi omo wasiyta noon sukaɓeɓe kala ko oɗon daroya so caggal nde gasduɗon janngude gandal faggoɗe yimɓe sa faggima neɗɗo ma dañi hen ko aɗa yiiloyo e jawdi aduna tawa koye neɗɗo o dañɗa o wondirɗon e yimɓeɓe ko gondigal moƴƴal nde tawno e nder windiyankoɓe ndi mbiyanno tillere addi ɗum wonde ɗon tarihaji kam koko mbiɗa ko waw koɗa
safarɓe ne garanno ngummo rewo ne gara ne kefta nokkuji ɗe ko nandi hen taniraɓe mabɓe gadda ɗon yo ɓirdu nokku o ha keɓa ɗum ɗum woni wiyentilo e ko nandi hen kanko nde o ari o wondiri e mabɓe tan koko Allah wino niraɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wa jadilhum bilhikmati wal mawidati l hasanati yewtidi e mabɓe noddaɓe noddiraɓe e pinal noddiraɓe kadi e gandal kadi mbasa sattude e dow mabɓe newnanaɓe gondira e mabɓe gondigal moƴƴal ɗum waɗi dendagal nde o woni ɗon kanko ceerno Aliou ceerno Yero Bal ɓe o wonduno ɗon e zamanu makko ɓe fof ɓe gonno ko e tamande makko ɓe o rendi hen duuɓi e ɓe o hecci ɓen fof nde wonno kala ko dañi o rokkat ɓe kala koɓe jogui omo yaafi kala koɓe gaddi e ñagade ballal omo wallodira e mabɓe ɗum waɗi o wawdira e mabɓe ko noon ni sa Pulaar ne wiya ko ala seede moƴƴani gati mbiɗo siftora enen koye men nde gandodirɗen nde en goni musidɓe kono mi andano ka taani ko eyyi ha guena hawrdinen toon e ziyara ɗum woni ɗo hunde nde hesɗiti ha hande guila ɗo koddannoɗen e foyeji hoddiɓe men mbiya mbiɗa heewi karali ha hande en tawdiri ɗo ɗiɗo nokkuji deke guena muñini en ko heewi mbiɗa siftora hunde hawnide no fewi gati neɗɗo moƴƴo moƴƴinat tan nafat tan min nde gonmi suka komi neɗɗo baɗannoɗo ceenuji e daaɗe ko nde gari min guiƴi ɗon gari mi salminde ceerno Aliou ceerno Yero Bal mbiɗo waɗi ceeno o e dande o wimi I an ka almudo mbimi aha komi almudo o wi holko almudagal wi e ceeno gorko e dande e on saaha gandumi noon ko yiiɗi haalde ko tan kersumi ittumi ceeno o mbanmi e jiifa hoɗi konngol oɗo jambaro yomni mi o wi mi siftinima holko sariya haali ceeno gorko e dande a itti ceeno a waɗi e jiifa ɗo e yeesam min Aliou o wiyani ceerno o wi ko min Aliou o wi joni noon heddi ko hakkude ma e Allah sa yeehi ha a yalti to dartoytuɗa nanna jungo ma e jiifa jaltinoya ceeno o mbatta e dande nde toon Aliou tawaka nde jaami e te nde mbanmi e jiifam nde wonno fandaram ko somi yalti ko mi watta gati ko mbaɗi hersannomo nde jaami ha jaltoymi nannumi junggam e jiifa jaltinmi ceeno mi callalal ngal darmi ɗum miijimi konngol o haalingol mi wattani e dande ha